Bay, wala tukhammiru ra'sa, fa inna Allaha yab'asuhu yawmal qiyamah mulabbiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله: نعم. باب الحنوط للميت. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نعم. بينما رجل واقف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة، نعم. إذ وقع من راحلته فأقصعته، أو قال فأقعصته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغسلوه بماء وسدر، وكفنوه في ثوبين، ولا تحنطوه، ولا تخمروا رأسه، فإن الله يبعثه يوم القيامة ملبيا. نعم. Imaamul Bukhari rahimahullah. نعم. Waɗi tarjama nder baabuuji Kitaabul Janaa'iz en ngoni. نعم. Waɗi tarjama haa ɗo waɗango maayɗo urdi. نعم. Alhanuut ɗo urdi maayɗo wiyetee hanuut. نعم. Maayɗo waato baɗanteeɗo urdi, urdi maako man wiyetee hanuut. نعم. Urgo maayɗo. نعم. Ɗum sunna. Amma ɗo gayrul muhrim haa ba'dul ulama. نعم. Ngam hadiisewol ngol ɗo. نعم. Qutayba on Cheikhu Imam al-Bukhari rahimahullah, o tokkiti ɗatal Hammad ibn Zaydin haa o yaari Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. نعم. Ibnu Abbas rafi hadiisewol, o wi ɗo niwol gorko feere ɗon no dari hawtaade Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bi Arafa. نعم. Haa Arafa, mi yecci on asli waɓu Arafa, Arafat ɗum makanu, Arafa bo ɗum zaman. نعم. Amma ngam ɗuuɗgo huutinirgo ɓe ɗo yofta ɗo dow to. نعم. Ɓe ɗo ndari Arafat haa waato nyalawmaare Arafa be Annabiijo e hijjoore, o ɗo harmini sey o do'i. نعم. Iz waqa min rahilatihi, sey o do'i daga ngelooba maako, kanko gorko go. نعم. Fa aksa'athu, nga yewi daande. نعم. Aw qala, ko o wi fa aq'asathu, walla o handini ayni dow saadi fu, maana man ɗum qatlu. نعم. Nga yewi, asli man ɗum yewgo ƴiƴal, ƴiƴal daande maako yewi. نعم. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo ɗon Nulaaɗo Allah wi ɓe ngiiwa mo. نعم. Ɓe ngiiwira mo be ndiyam, be jaaɓi, ɓe hasnira mo bo be limse maako ɗe o harminori sawbayni. نعم. Yo, ɗo ɓe ɗon wi'a to goɗɗo maayi ba tammi wargo, kasa maako be siriya maako fu haa ra'su malihi, kanjum fuɗɗirte. نعم. O wi, "Wala tuhanniduhu, tata mbaɗane mo urdi." نعم. Holli en tuna ngam o harminno maayɗo baɗanteeɗo urdi. نعم. Nder nokkuure sujideeje muɗum fu, waato ɗo saɓɓatu adaaka pat waɗe waato hande urdi. نعم. O wi, "Wala tukhammiru ra'sahu, ta sudde hoore maako." نعم. Haa ɗo Maalikinko'en fu nayi jaahiri hadiisewol ngol. نعم. Maalikinko'en be woɗɓe nder moodiɓɓe fuu ɓe mbi, "Al ihramu yanqati'u bil mawti fa yusna'u bil mayyiti ma yusna'u bil hayyi." نعم. Ɓe luuti hadiisewol ngol. نعم. Ɓe mbi goɗɗo karminɗo harminki mum tayran be maayde muɗum. O huwane bana maayɗo fu huwrete. Ɓe hoyɗi hadiisewol ngol heeduruyeki gorko on tan. نعم. Abu Hanifa en mbi wala lafzu amma haa ton sakko, waato hande ɗum huuɓa woɗɓe feere. نعم. To o wi haa ɗo, waato hoorugo hadiisewol bo woni ko won asli. نعم. Annabiijo wi, "Loote mo be ndiyam be jaaɓi, ngiwron mo non." Holli en yiwrugo maayɗo be jaaɓi kan ɗum sunna. نعم. Non hasnirgo mo, waato haa ɗo Annabiijo wi be limse ɗiɗi. Holli en witru on afdalu, to naa non bo waato ɗiɗi ka ɓuran gootel. نعم. Ta mbaɗane mo urdi bo, ta sudde hoore maako. Fa inna Allaha yab'asuhu yawmal qiyamati mulabbiya. Jawmiraawo ɗo ummitina mo nyande darngal o baɗoowo labbayka. نعم. Haa ɗo ulama'ul malikiya eftiri kanko tan ɗum, waato ɗum khususiya kerruyeeji on man. نعم. Woɗɓe feere bana Daawudi en yelditani Maliki, ɓe wi lam yablughu hadha al-hadith. Naam. Lakin fihi shay. Naam. Babun kayfa yukaffanu al-muhrimu, yaake noy goɗɗo karminɗo bo hasnorte. Naam. Hasnugo maayɗo ɗo waɗango mo limse ɓaawo lootugo. Naam. Ɓaawo o yiiwaama ɗo, waato taggugo mo nder limse, ɗum wiyete hasnugo. No o hasnorte ɗo woni luural a'imma en, kam luural man Bukhari waɗiri ɗum dow suura su'al. Naam. Yaake ne o hasnorte, hoore suddataake na, bana zahir hadisewol na, ko woɓɓe mbi kuuɗe maako ta'i be maayde maako. Naam. حدثنا أبو النعمان قال أخبرنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا وقصه بعيره ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم. نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تمسوه طيبا ولا تخمروا رأسه فإن الله يبعثه يوم القيامة ملبيا. نعم. Abu Nu'man woni Shaykhul Bukhari e hadisewol ɗo, o tokkiti haa o yaari jam hadisewol raf'uɗo ngol Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. O wi on gorko feere, waqasahu ba'iruhu, ngelooba maako yewi daande maako. Naam. Riwaya feere waqasa en saalino ba ɗo. Naam. Haa en saali neeɓay ɗo bo qaasu, qaasu bo ɗum qatlu. Naam. Waato, o wi waato hande ngelooba maako yewi mo, do'i mo, daande maako yewi, o maayi. Wa nahnu, alhaal amin, ma annabi sallallahu alayhi wa sallam, min ɗo ngondi be annabiijo. Naam. Gorko maayɗo o, huwa muhrimun, alhaal maako o karminɗo bo. Naam. Fa qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wi, ngiiwe mo, ngiiwron mo be ndiyam e jaaɓi, kasnon mo bo her limse ɗiɗi. Naam. Waato limse maako ɗe o harmandi. Naam. Wala tumissuhu tiban, ta memre mo be urdi. Wala tukhammiru ra'sahu, ta sudde hoore maako. Fa inna Allaha, Jawmiraawo, yab'asuhu, ummitinan mo yawmal qiyamati, yande darngal, mulabbiyan, o baɗoowo labbayka. Naam. Tawiliji Hanafinko'en be Malikinko'en haa hadisewol man, ɓe eftiri khususiyya malla ɓe ngi'ay lafzu umum her maako. Naam. O wi to goɗɗo maayi kam kuuɗe maako ta'i. Naam. Ɓe a ruddi wi na ɗum kuuɗe maako, ɗum kuuɗe yeeɓe julɓe Allah. Naam. To ɓe waɗi haalaaji ɗuuɗɗi, lattata hin kanko tan maayi her hijjoore, e no yaake woɗɓe feere bo non. نعم. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو وأيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رجل واقفا مع النبي صلى الله عليه وسلم بعرفة، فوقع عن راحلته، قال أيوب: فوقصته، وقال عمرو: فأقعصته، فمات، فقال: اغسلوه بماء وسدر، وكفنوه في ثوبين، ولا تحنطوه، ولا تخمروا رأسه، فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. قال أيوب: يلبي، وقال عمرو: ملبيا. نعم. Musaddadu ɗo ɗum laqabu, ɗum jammoore ko yettoore har innde moodibboojo man. Naam. Kanko on Cheikhu Bukhari e hadisewol ɗo, Bukhari tokkiti dow mashayikh, cheikhu en mum haa yaari Ibnu Abbas, sahibu raf'il hadis, kanko rafi hadisewol. Naam. O wi'ata gorko feere lattino ɗon no dardi be annabiijo her Arafa, sey waato do'i acci ngelooba, bi maana o talni, o do'i. Naam. Nde o do'i bo, Ayyub filloowo hadisewol haa Sa'id ibn Jubairin wi sey nga yewi mo daande. Fa waqasathu, nga yewi mo daande. Wa qala Amrun, Amru bo haa riwaya muɗum, kanko fillata, waato ɓe ɗiɗo fu ɓe ɗo filla haa Sa'id ibn Jubairin. Kanko bo o wi fa aqasathu, waato hande nga mbari mo. Naam. Qa'su ɗo huwa al-qatlu fi l-haali, waqsu bo huwa waato kasrul unuqi. Naam. Daande maako yehi, o maayi har haal. Jotta. Naam. Annabiijo wi, ngiiwe mo, ngiiwre mo ndiyam e jaaɓi. Ɗum ɗo ni haa men ɗo yimɓe suklanaay waddugo jaaɓi yiiwra maayɗo. Naam. Ɗum sunna. Naam. O wi hasne mo bo fi sawbayni, kasniron mo limse ɗiɗi. Hasnirgo limsel gootel bo ɗiɗi ɓuran gootel. Naam. Joori bo ɓuran waato poti, waato witru ɓuran shafu. Naam. To fuɗɗirgo bo ɓii Aadama maayɗo waato hande be jawdi muɗum. Be waato jawdi mum, rasul maal man hasnata mo to yimɓe ɗawi wallitaay. Naam. Diga ko hasnata mo, ko yiiwata mo, ko waɗanta mo urdi, ko eftata mo, ko wasanta mo, ko yaarata mo uwa mo, ɗum kam huwa rasul maal maako. Naam. To goɗɗo maayi, kanjum artirte. Ngam nyamaande ka suuritataa, mo habrire ɗum suurungal maako. Naam. Nden ɓaawo irgo mo nyamaande yoɓe kadi. Naam. Ɓaawo ɗon bo wasiyeeji maako wunne, to lattake o wasi gasiwol bonngol. Woodi woɓɓe feere wasanta ronooɓe. Naam. Ɓe ngecca ɓe bo ɓe njaɓata. Wasango ronoowo kam, waato o donoowo kanko geɗal maako Allah waɗi o wasantaake. Ko a wasini mo bo ɗum ɓurata her sariya, sey to ronooɓe yerdi. Naam. Goɗɗo ɗo hirndana laahira, ko ɗo hujjana laahira, nden yaada be luutugo, waato hande sariya ɗum woɗaay. Naam. Wasana ɓinngel mum, debbo mum, deerɗum, waato masalan donoowo muɗum. Naam. La wasiyata li warisin, waato hande wasiyowol ɓurata sulusu jawdi. Naam. To nden to gasiweeji wunnaama, nden ɓaawo ɗon ndongu laare kadi. Naam. Haa ɗo o wi waato ɓe hasne mo e limse ɗiɗi, wala tuhanniduhu, ta mbaɗane mo urdi nga o karminɗo, ta sudde hoore maako. En ngiino fuqahaul malikiya no jogri ɗum, ɓe jogri ɗum kanko tan. Naam. Fa innahu yub'asu, ummitinteeɗo yande darngal, mulabbiyan, o baɗoowo labbayka. Ayyub filli Sa'id ibn Jubairin, kayum ka yulabbi be fi'lu mudari, o ɗo waɗa labbayka to o ƴummake. Naam. Amru bo filli Sa'id ibn Jubairin mulabbiyan ɗo alhal, waato alhal maako o ɗo waɗa labbayka. Ɗon bo fahin ɗum hujja fahin. Naam. Labbayka ɗum ta'ata haa waato hande Arafa. Naam. Ɗum bo haa labbayka ta'ata har Malikin ko en to goɗɗo dirtake Arafa ka labbayka ta'i. Naam. En ngi'an ɗum e hujjoore haa labbayka yottan haa Aqaba her woɓɓe feere. Naam. Babul kafani fil qamisi allazi yukaffu aw la yukaffu. Hasnirgo goɗɗo be ngapalewol ngol hombaaka. Naam. Kasa fil qamisi el ngapalewol allazi ngol yukaffu kofne to kombetengol aw la yukaffu ko ngol hombaaka. Naam. Taƴangol non non. Naam. Kalimawol man ɗo ɓe luuri dow daɓɗu man ala aqwalin. Naam. Rajihu man ɗo ɓe loni dow makfuful atrafi man haala hombo. Naam. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن عبد الله بن أبي لما توفي جاء ابنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أعطني قميصك أكفنه فيه وصل عليه واستغفر له. نعم. فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم قميصه فقال: أذني أصلي عليه. فآذنه، فلما أراد أن يصلي عليه جذبه عمر رضي الله عنه فقال: نعم. أليس الله قد نهاك أن تصلي على المنافقين؟ فقال: أنا بين خيرتين. قال الله تعالى: استغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. نعم. فصلى عليه فنزلت: نعم. ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا. مسدد ɗum Shaykhu Bukhari rahimahullah. Naam. O tokkiti ɗo mashayikh, haa o yaari Ibnu Umar, kayum woni waato rafi hadiise o radiyallahu anhu an walidi. Naam. O wi woodi naafikiijo ɗon no haa Madina, hoore naafiki en, biyeteeɗo Abdullahi ɓi Ubay. Naam. Haa annabiijo fera hoota Madina, ɓe ɗon no waɗana mo leppol haa ɓe meeta mo jawro haa Yasriba. Naam. Ni innde Madina yeeso annabiijo hootayno Madina. Naam. Ɓe ɗon no waato haa yimɓe ɗiɗo, to kanko, to Saadu bnu Ubaada hakkunde maɓɓe, ɓe ɗon no hokka ɓe aardungal waato nokkuure maajum. Naam. Ko tammake ɗum, nde annabiijo wari, ɗum majji kadi, o sondori ɗum. Waato o naati Islaama haa zahiri, o latti o naafikiijo keefeero. Naam. Abdullahi ibn Ubay o, nde o maayi, waato ɓiyiiko ɗo wi'a Abdullahi, ɗum tokora maako. Naam. Saalihiijo, sahaaboojo. Naam. Abdullahi ibn Ubay, waato nde baaba mum maayi, wari her annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'ata: "Yaa Nulaaɗo Allah, mi tori ma kuuje tati. Naam. A hokka mi ngapalewol ma, mi hasnira mo. Nden bo njuula mo, a do'ana mo bo, mbaɗana mo istigfaaru." Annabiijo nooti mo her maaji. Naam. Huutiniri mo banno o yaman wa'ino go. Naam. Wona ɗo juula, ɗo suuma, ɗo zakka, ɗo huwa ko juulɓe huwata fuu, amma wala an imanaaku haa maajum. Naam. Kanjum annabiijo waɗani mo, ɗum nafataa mo. Naam. Ɓinngel go wari wi: "Hokka, an dokka mi ngapalewol maaɗa, ukaffinhu fiihi, mi hasnira mo her maagol, tammaago baraka annabiijo e go ɗum hisnoyan mo." Naam. Ɗum hisnataa to imanaaku wala. Naam. Njuula mo, wa salli alayhi, njuula mo, wastaghfir lahu, mbaɗana mo istigfaaru, tora Allah seniiɗo yaafo mo, sudda ayibeeji maako. Annabiijo jaabi ɓinngel go, sahaaboojo kayum saalihiijo. Naam. Fa ataahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam qamisa, annabiijo hokki mo ngapalewol muɗum. Naam. To, nden annabiijo wi mo: "To on timmini, a maatina mi." Aadinni, maatinammi, usalli alayhi, mi juula mo, fa aadanahu. Naam. O maatini annabiijo goo. Naam. Falamma an arada an yusalli alayhi, nde annabiijo wari muuyi juulan mo, haa riwaya feere annabiijo tawi woɓɓe feere kan nden wayi mo ɗo sali annabiijo wara fuu hoyi mo ɗo ira non non. Naam. Nden annabiijo wari wurtini mo, wallini mo dow dawɗe muɗum, tuuti mo ba mocci ni. Naam. Umaru ɓerni masin. Falamma an arada an yusalliya alayhi, nde annabiijo muuyi haa juula naafikiijo goo, jazabahu Umar, Umar muuyayi ɗum, woti annabiijo. Radiyallahu anhu, o wi o ka sika ɗum naafikiijo, no a juuldata be o, no a juuldata o ɗo? Naam. O lori o hujji annabiijo, o wi, "Alaysa Allahu qad nahaka an tusalli ala munafiqin?" Lattaaki Jawmiraawo haɗino ma no a juula naafiki'en na? Bo o siftiniri annabiijo. Naam. Annabiijo bo enɗuɗo, nden bo huutiniri mo ba o wa'i. Sey annabiijo, "Ehe, ana bayna khayratayni, mi ɗon hakkunde suɓeeki ɗiɗi Allah sumni am on." Ngam Jawmiraawo wi, "Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum." Naafiki'en ɓe ɗaɓɓitan ɓe farwiyere Allah, to a yiɗi bo a ɗaɓɓitata. Saka ɗiɗi a ɗaɓɓitani ɓe farwiye be a ɗaɓɓitayi fu fotan her Allah. Ko a ɗaɓɓitani ɓe farwiye marrayi 17, Allah seniiɗo ka yaafoytaako ɓe. Naam. Yo. Ɓe man fu, fa salla alayhi, annabiijo juuli naafikiijo go. Naam. Ɓaawo ɗon Allah jippini aaya, fa nazalat, aaya jippi, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada." Jawmiraawo barri kadi. Naam. Taata juulu dow gooto maɓɓe maayɗo, foroyta darwel haɓrire mum sam. Naam. Umaru bo lattake yaato mulham muhaddas, longinaaɗo, laaru ko o wiino go Alqur'aani wari gonɗini mo ba o wii ko. Naam. To, Umaru kana wi, "Ihi, fala yaghfir Allahu lahum." Naam. O wi, qala haddathana Malik ibnu Ismail, qala haddathana Ibnu Uyayna an Amrin annahu sami'a Jabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu. Naam. Qala, ata an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama Abdallahi ibn Ubayyin ba'dama dufina fa akhrajahu fa nafasa fihi min riqihi wa albasahu qamisa. Naam. Ngol on luuri be arandewol. Woɓɓe njawɗini, ɓe mbi banni jam'u hakkunde man ɗo, nde annabiijo hokki ngapalewol goo, ɓe goo njaawi, sahaabo'en laaɓɓe. Ɓe cali, ɓe ɗo njaawata annabiijo wara juula mo mameere. Naam. Be yimɓe maako fu ɓe andi na goɗɗo booɗɗo. Waato hidde annabiijo wara, ɓe njilwini mo haa habrire annabiijo, ɓe ngurtina mo. Ɓe ngurtini mo, ɓorni mo limse mum, tuuti mo, waɗi ba mucci mo ni. Naam. Deydey no o wa'i annabiijo waɗani mo. Naam. Malik ibn Ismail, ɗum Cheikhu Bukhari rahimahullah, ko woni naafikaaku ɗo, suuɗugo keeferaaku nder ɓernde. Naam. Nden wangiray o juulɗo, huwa kuuɗe juulɓe Allah. Naam. O waɗanta non bo ngam heɓugo ko juulɓe Allah heɓata e hisgo ko juulɓe Allah hisata nder duniyaaru. Naam. O nuɗɗinaay Allah. Naam. Malik ibn Ismail woni Cheikhu Bukhari rahimahullah, o tokkiti haa o yaari Jabir radiyallahu anhu. Jabir ibn Abdillahi woni sahibul hadis raf'ingol. O wi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wari her naafikiijo Abdullahi ibn Ubay o, naam, ɓaawo o iraama. Naam. Iraama ɗo bi maana o jilwinaama nder habrire makko haa o ire. Naam. Fa akhrajahu, annabiijo umri e ngurtina mo. Fa nafasa fihi, tuuti mo, min riqi, be tuuɗe muɗum. Wa albasahu, ɓorni mo bo qamisahu, ngapalewol muɗum. Naam. Ɗum ɗo, aljaza'u min jinsil amali, waato bana no o waɗanno, o ƴoyranno yimɓe no goni no Allah warji mo. Naam. Gurtinol man, moccugo mo man, juulugo mo, torugo mo man pat, wala ko o heɓata ko ɗume. Naam. Ngam imanaaku wala, wala mo ɓuri hallugo ba naafikiijo. Naam. Ko keefeero o ɓuri ɗum, kanko saɓɓoto. Naam. Alhamdulillah. قالت: إليك عني، فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرف. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين. فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله. نعم. باب زيارة القبور. نعم. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: نعم. مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي عند قبر. نعم. فقال: اتق الله واصبري. قالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرف. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين. نعم. فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. نعم. En ɗon ɗon nder Kitaabul Janaiz. نعم. Imaamul Bukhari waɗi baabuwol be tarjama ziyaratil quburi, yillaago qabriije. نعم. Shar'aaki maajum o wangina e hukmu man ngam luural gonngal her ɗon. نعم. Juurugo qabriije ɗum shar'a ɗum. نعم. Ko artino Annabiijo haɗino yimɓe njuura qabriije ngam ɗe ndewano ma. نعم. O wiino: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. نعم. Hadiisul Muslim. نعم. Yimɓe ɗon no ndewa qabriije, bi maana kanjum waɗi o haɗino haa aran Islam. نعم. Ma ɓaawo ɗon ɗum naskhaama, waato hannde dagoto yimɓe njuura qabriije, ɗum siftiniran ɗum maayde. نعم. Ɗum ɗelminan ɓernde muuminiijo, ɗum woynan mo. Lakin Annabiijo wi: فلا تقولوا هجرا, taa on mbi'a kalimawol ngol wooɗaay kadi. نعم. To goɗɗo yilli qabriije, bi maana تزهده, waato hannde yillunde man ɗo, ɗum waɗanan mo zuhudu her duniyaaru, o faltata duniyaaru, o annda o waaloto her qabriije. نعم. Ɗum shar'a, ɗum dagi ɗum her worɓe. نعم. Her rewɓe bo, waato ɗum ganyaa ɗum. نعم. To lattake, waato ɓe mboyan, ɓe limtan bo, ɗum karam ɗum. نعم. Waato rewɓe to lattake, waato ɓe muyan, ɓe mboyata, ɗon kam waato dagi ɗum, waato ganyaa ɗum. نعم. E to lattake ɓe mboyan, ɓe limtan, waato ɓe mbi'an ko Jawmiraawo yerdata kon, ɗum ka ɗum karahatu tahrim. نعم. Ngam won hadiisewol ɗon: لعن الله زوارات القبور. نعم. Woɓɓe ko eftiri ɗum dow takraru her maajum. نعم. E konngol gootol bo, waato habriire waɗantaake jahaangal ngam zuuroye, ko ɗum habriire moyjo. نعم. Ngam hadiisewol wi'no jahaangal waɗataake sey her Makka, her Madina, malla bo Baytul Maqdis. نعم. لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد، إلى ثلاثة مساجد. نعم. To yillugo qabriije ɗum, ɗum findinan goɗɗo, waato hannde her siftorgo maayde. نعم. To o siftoroowo maayde bo, ɗum fitindan mo her duyatil matam. نعم. Ɗum waɗanan mo tiiɗal her huwango laakhira maako. نعم. Nden Bukhari waddi hadiisewol bi'eteeɗo Adam nder shaykhu en maako, Ibn Abi Iyas. نعم. O tokkiti ɗo shaykhu shaykhu en haa o yaari sahaaboojo hadiisewol ɗum Anas ibn Malik radiyallahu anhu. نعم. Anas wi'i Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam yaalti debbo ɗo woya har habriire. نعم. Hafiz ibn Hajar wi'i debbo o, o daraay dow innde maako. نعم. Annabiijo ɗo saala, yi'i debbo ɗo jooɗi kombi habriire woya. Ɓe wi'i ɗum ɓiyiiko on ƴiraaɗo. نعم. O ɗo woya go, sey Annabiijo umri mo kulol Allah e munyal. نعم. Haa ɗo ɓe waari daliila, ɓe mbi'i juuraago, waato juuraago habriire her debbo to lattake o waɗay niyaha, waato ɗum ganya ɗum tan, kanjum waɗi Annabiijo wolwanay mo haala yillunde man kam. نعم. Umri mo o hula Allah, o muya. Annabiijo wi'i: يا أمة الله، اتق الله, haa riwaya feere. Hul Allah, muny. نعم. Sey debbo go wi'ata Annabiijo: إليك عني, ni o wi'i mo. نعم. Woɗɗita, accam, ni o wi'i Annabiijo, o annditaay ɗum Annabiijo. نعم. Ɗum ismul fi'li, waato hannde, إليك عني ɗo ismul fi'li. نعم. Woɗɗita, daayam, waato accam, waato o anndaa ɗum Annabiijo umri mo munyal be hulgo Allah ɗo. نعم. O lori o wi'i: فإنك, aan umroowo yam ɗo, لم تصب, a wapraaka, بمصيبتي, masiibo am. نعم. Ko heɓi yam ɗo heɓaay ma, a faalaaka, daayta, accam. Waato ni o wi'i Annabiijo. نعم. Haa riwaya feere: ولو كنت مصابا عذرتني, to ni a wapraama be masiibo am ɗo, a jaɓantam geldol bojji am ɗi. نعم. Walam ta'rif, yaake o wi'a ɗo, alhaal o annditaay ɗum annabiijo umri mo munyal man. Naam. Sey ɓaawo ɗon goɗɗo wi'i mo, waato goɗɗo feere yaalti mo, wi'i mo, mo wolwani ma ɗo ɗum Nulaaɗo Allah. Naam. Faqila laha, wi'aama debbo boyanɗo man, innahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, ɗum annabiijo on wolwani ma. Naam. Ɗum waɗi mo dahsha, waato ɗum semtini mo, waato o hultori haala man. Naam. Fa atat baba nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, sey o ƴummi ɓaawo ɗon, o dilli haa yolnde annabiijo. Naam. Wa lam tajid indahu bawwabin. O tawaay darooɓe her yolnde annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O tammaaki no annabiijo kam, waato hannde yimɓe wonata ton. Naam. Ɗum sembiɗinani mo, waato hannde ɗum annabiijo man yaalino mo, a wondayno be yimɓe tokkotooɗo. Naam. Sey o naati. Nde o naati go, fa qala, o wi annabiijo, lam a'rifka, mi annditaay ma on, mi jaabi jawaabu am naane ɗo. Waato nde a wiino am mi hula Allah e munya ɗo, mi annditaay ɗum aan. Fa qala, annabiijo wi mo, ehe, innama sabru inda sadmatil ula. Wi mo munyal ɗum kam wakkati fiyannde arannde on wiyetee munyal. Naam. Munyal yaake ngal marata mbarjaari ngal faayida ka yaake ɗum ɗon naawi ɗo. Naam. Naa sey to goɗɗo de'iti, yaake mi umrano ma a munya ɗo on munyal man nafata. Naam. Holli en to goɗɗo wato waɓaama be masiibo, waato haa heɓa mbarjaari maajum, sey deydey yaake ɗum ɗo naawi ɗo on munyata. Naam. Hadiisol man Bukhari waari daliila kadi dow juuraago debbo juura nabrire, amma dow makruhu ganyaaɗum. Amma dow konnguɗi to lattake o limtan o woyan ka konngol gootol karamɗum. Naam. Qala babu qawli nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, yu'adhabu al-mayyitu bi ba'di buka'i ahlihi alayhi. Naam. Iza kana an-nawhu min sunnati. Naam. Liqawli llahi ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Naam. Fa iza lam yakun min sunnatihi fa huwa kama qalat Aishatu radiyallahu anha, wa la taziru waziratun wizra ukhra. Naam. Wa huwa ka qawlihi, wa in tad'u musqalatun ila himliha la yahmilu minhu shay. Wa ma yurakhkhasu min al-buka'i fi ghayri nawhin, wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibni Adama al-awwali kiflun min damiha. Naam. Wa dhalika li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Naam. Bukhari waɗi baabuwol be tarjama. O wi konngol annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, maayɗo yangitirte be yoga bojji yimɓe mum ngam mum. Naam. Amma e wi ba'di ɗo ɗum Bukhari waddi ɗum, na ɗum marfu kadi. Naam. Waato be yoga bojji maako, bojji yimɓe maako dow maako o yangitorte la jami'i. Naam. Bi maana to ni hannde maayɗo waɗi yimɓe ɗo mboya ɗum ɗo, waato boyol man torran. Naam. Moodiɓɓe mbi ko won non ɗo, to o anndi yimɓe maako mboyanno mo, ɗum ɗabi'a maɓɓe no, waato o haɗaay ɓe, o jooɗi fodde ngeendam maako haa o maayi, o haɗaay ɓe ɗum, o wi'aay ɓe to mi maayi taa mboyeɗam. Naam. Ɗum won sababu o yangitirte. Naam. O wi almayitu maayɗo yu'adhabu yangitore bi ba'di be yoga buka'i bojji ahli yimɓe mum alayhi ngam mum. Naam. Iza kana nawhu min sunnatihi, to laatake limtugo woya limta ɗum, ɗum lattake waato ɗum ɗabi'a maɓɓe, ɗum ɗatal maɓɓe. Naam. To maayɗo maayino her maɓɓe ɓe mboyanno, ɗum sunna maako wonno, nden o anndi ɓe mboyan bo o jooɗi o yeccaay ɗum sam, haa nde o maayi ɓe mboyi mo o yangitete sababu maajum o dunni. Naam. O wi ngam konngol Jawmiraawo wino, ndeene nafsuuji mon e yimɓe mooɗon yiite laahira. Nder reenugo man ɗo, reenugo nafsu maako man, waato o haɗanno ɓe, o wi'a, o wasotono ɓe. Naam. Qu ndeene anfusakum nafsuuji mon wa ahlikum e yimɓe mon fu naaran yiite. Naam. Wa qala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wi, kala mon fu ra'in ɗum gaynaako, wa mas'ulun ƴameteeɗo an ra'iyatihi ngaynateeri mum. Naam. Nde lattake be yimɓe maako ɗo, o ɗon waato hannde o gaynaako her maajum. Naam. Fodde ngeendam maako o anndi ɗabi'a maɓɓe, ɓe mboyan mo, nden o rentinay ɓe to o maayi ta o woye, waato o dunni ngaynaaka maako. Naam. Fa iza lam yakun min sunnatihi, to ni ɗum lattaaki ɗum sunna maako boyeego ɗum, fa huwa kama qalat Aisha, nden ka ɗum ɗon bana Ummul Mu'minina Aisha wi kayum kam. Naam. Ɓe ɗo luuri har bojji, wato hande geeto torran maayɗo na, Aisha ɗo yi'a ɗi torrata kayum. Naam. Banno Aisha tawtilliri o wi'a Jawmiraawo wi, "Wala taziru waziratun wizra ukhra." Naam. Nafsu zunuba, marngu zunuba ɓeftata zunuba ngol ngu feere. Naam. Nde lattake na kanko woyi, kamɓe woyi mo ɗum zunuba maɓɓe. Naam. Wa huwa kanjum ka qawlihi, ba konngol Jawmiraawo, "Wa in tad'u musqalatun", to ni hande teddoraangu zunuba muɗum ƴownaama. Zunuban zunuba ila himliha, fa eftugo zunuba, la yahmilu minhu shay, eftataake her man huunde. Naam. Wa ma yurakhasu, e ko hoynete bo min albuka'i, bojji be gonɗi, fi gayri nawhin, ko luuti limtuki. Naam. Woygo be gonɗi ngam jurum ɗum non wala ayibu. Naam. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo wi, "La tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibni Adama al-awwali kiflun min damiha." Naam. Nafsu fu mbarataake dow toonyande ko ena lattu dow ɓii annabi Adama artunooɗo, kanko won Qaabila, kiflun juz'u min damiha, iyam nafsu maajum. Naam. Ngam kanko sunniɗini halleende man. Naam. Man sanna sunnatan sayyi'a. Naam. Fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha. Naam. Nde kam geɗal maako junuuba, ngam kanko fuɗɗi halleende man. Naam. To, wa qala dhalika, bolwa ɗum ɗum, li annahu awwalu man sanna al-qatla, ngam kanko woni aran sunniɗinɗo wato wargo nafsu. Naam. Holli en to goɗɗo anndi boyeteeɗo kadi, sey o rentina yimɓe maako, to o maayi ta ɓe mboya mo. Naam. حدثنا عبدان ومحمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عاصم بن سليمان عن أبي عثمان. نعم. قال حدثني أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم إليه أن ابنا لي قبض فأتنا. فأرسل يقرئ السلام ويقول: إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل عنده بأجل مسمى. نعم. فلتصبر ولتحتسب. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها. فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت ورجال. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي ونفسه تتقعقع. قال: حسبت أنه قال كأنها شن ففاضت عيناه. نعم. فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ فقال: هذه رحمة جعلها الله في قلوب عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. نعم. Imaamul Bukhari waddi hadiisewol laqabu mo sheykhu maako wiyetee Abdan. Naam. Be Muhammad, o wellini Ibnu Muqatil, ko bo Muhammad ibnu Muqatil be Abdan woni sheykhu en maako. Naam. O tokki ɗatal Abdullah ibn Mubarak haa o yaari sahaaboojo hadiisewol Usaamatu ibnu Zaydin, hibbu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kanko on o wi, waato ɓii annabiijo sallallahu alayhi wa sallam neli her annabiijo. Naam. O yecci annabiijo, o wi ɓiyiiko ɗon maaya. O taaniraawo annabiijo. Naam. Kanko man ɗo ɗum Zaynab on, ɓii annabiijo. Naam. O neli o wi annabiijo, waato taanum ɓiyiiko ɗum maaya, annabiijo wara. O wi, "Annabnan li ɓiyiiko gorko ubida tambaama faatina waran min." O ɗo yi'a on man ɗo haa ngarngara ɓinngel maayan ngel, o neli o wi baaba maako wara. Naam. Annabiijo neli hoofni mo, neldi mo ta'ziya. Naam. O wi mo, waato to nelaaɗo man koofnaa mo, yuqri'u salam. Annabiijo hoofni mo bi maana janngan mo, waato janngana mo konngol bi maana hoofni mo. Naam. Wi mo, Jawmiraawo kam ko hoo'i kayum mari. Inna lillahi ma akhaza wa lahu ma ata, ko o hokki bo kanko mari ɗum. Ɗum o hokki man o hoo'iti. Kala huunde fuu her Allah be ajal muɗum innaangal. Naam. O muya, mbi'a mo o muya, o faggitoro ɗum baraja. Naam. Ɗum woni ta'ziya annabiijo ko hoofniri ɓiɗɗo mum debbo ndo neli. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. Annabiijo neltani mo banni, hoofno e mum, mbi'a Allah hoo'i, ko Allah hoo'i ɗo ɗum jey muɗum, ko o hokkino mo kanko mari. Kala ko woni her Allah fuu be ajal be wakkati majum keraaɗo. Yo o muñ, o faggitoro ɗum baraja. Sey debbo go o lori fay nelti her annabiijo, wato farri mo be Allah, sey o wara. O tuksimu alayhi, wato o ɗo huno ni, la atiyannaha, sey annabiijo wara non. Annabiijo nooti kadi nde o hunake banni, ƴummi ɗo wondi be sahaabu en mo o limti woɗɓe feere. Sa'd ibn Ubada, en anndi Sa'd ibn Ubada nde annabiijo hootino Madina, kanko ɓe yiɗno ɓe meetano jawro haa ton. Mu'az ibn Jabal, Ubay ibn Ka'abin, ɓe pat lolluɓe. Mu'az lolloriiɗo a sendindirgo halal e haram. Ubay ibn Ka'abin lollori qira'a Alqur'ani. Zaid ibn Sabit nder, wato, winndanowo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. E ɓe woɓɓe feere, annabiijo ƴummodi ɓe sahaabu en, woɓɓe feere ɓe limtaaɓe ɓe, ɓe njaha. Nde ɓe njehi, ɓe njotti her, wato, taani ko maayanɗo goo, ɓe koo'i ɓinngel goo, ɓe li'ani annabiijo. Fa rufi'a ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ngel liinaa mo. Banko ɓinngel goo, ɓe ndokki mo. Wa nafsuhu, yaake ɓe ndokka mo sabi ɓinngel goo, alhaal pofɗe maagel tataqaqa, ɗo soña her wabaare bana huunde yornde. Alqaqa ɗo ɗum sawtu shay'il yabis. Wato sawtu maako ɗo, har wabaare maako ɗo, wato banto huunde yornde ɗo soña. Sey o wi, hasibtu annahu qala, mi yikki o wi, ka annaha, anumma pofɗe ɗe, shannun fa fada, anumma ɗum booro ndiyam. Shannun ɗo ɗum booro ndiyam. Sey yaake man annabiijo ɗum yurmi ɗum, gite mum eefi ngonɗam. Fa fadat aynahu, gite annabiijo heewi ngonɗam. Sey non non Sa'd ibn Mu'az, wato ƴami Sa'd ibn Ubada mo ɓe ngondino go. O yankiri ngonɗam her annabiijo go, o wi, ya Nulaaɗo Allah, ma haza, ɗume ɗo? O yankiri boyol maajum. Haa riwaya feere, a tabki a woyan na? A ɗon no haɗa boyol a woyan na? Wa tanha anil buka'i, o tabki banni. Sey annabiijo wi mo, ehe, hadihi rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadi. Annabiijo wi, ɗo ɗum a ƴami ɗo, kanjum woni enɗam ɗam Allah seniiɗo waɗi nder ɓerɗe jeyaaɓe muɗum. Nden annabiijo wi, innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Allah ɗo hinno yurminooɓe, yurminooɓe takle muɗum, kamɓe on Allah seniiɗo hinnoto. Ma'ana man la yarhamu Allahu min ibadihi illa ruhama. Sey lattiiɓe enɗooɓe takle Allah, kamɓe heɓata hinnaye Allah. Ɗum a yi ɗo, ɗum enɗam waɗi ngonɗam maajum. Holli en woyirgo be gonɗi kam gacce wala. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام الحافظ البخاري رحمه الله. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا فليح بن سليمان عن هلال بن علي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: شهدنا بنتا للنبي صلى الله عليه وسلم، قال: ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر. قال: فرأيت عينيه تدمعان. قال: فقال: هل منكم رجل لم يقارف الليلة؟ فقال أبو طلحة: أنا. قال: فانزل. قال: فنزل في قبرها. Imaamul Bukhari rahimahullah nder Kitaabul Janaiz en ngonno. En ɗonno nder baabuwol, en ɗonno nder baabuwol, en mbaali be tarjama maagol. Haala yilla e haala maayɗo, waato yangitirte be bojji yeeɗɓe ɓaawo mum. Abdullah ibn Muhammad woni Shaykhu Bukhari al hadisewol, al Musnidi, o tokkiti dow mashayikh haa o yaari sahaaboojo hadisewol Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Anas wi, min njaalirino ɓii annabiijo maayi. Ɗum Ummu Kulsum, dow konngol rajih. Woodi wiiɓe ɗum Ruqayya, amma Ruqayya yaake maaya annabiijo ɗo konu Badar tawaaka. Naam. Min jaaliri wato ɓii annabiijo debbo biyeteeɗo Ummu Kulsum, kanko maayi. Naam. Fillo o wi Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jooɗiiɗo yer fomonde habriire. Naam. Na dow habriire, tab o jooɗi alal qabri ɗo, dow shafir wato fomonde habriire haa sera. Naam. Habriire ko nde iraama goɗɗo jooɗataako dow muuɗum. Naam. Alaa ɗo hoddira wato shafiril qabri, annabiijo jooɗi haa fomonde maare her sera maare. Naam. Nden nden. Naam. Wato ɗon man ɗo o wi mi yi, fara'aytu aynayhi tadma'ani, mi yi gite maako ɗiɗi fu ɗo waɗa ngonɗam. Naam. Yaake min ɗo ira ɓiyiiko Ummu Kulsum ɗo, o ɗo jooɗi haa kombi habriire man, mi yi ban o ɗo woya, gite maako ɗo ngonɗina. Naam. Kullu en woygo ko luuti sawtu bo ɗum haɗaaka. Naam. Hadiisewol ɗo haa Muwatta, fa iza wajaba fala tabkiyanna bakiya. Naam. To ɗum ɓuri awla kadi, so nde woygo man ɓuri awla, woygo bo ɗum dagi ɗum, wato to lattake wala sawtu. Naam. Nden nde mi yi o ɗo woya banni, raawi wi annabiijo sey ƴami jooɗiiɓe tawaaɓe ton man ɗo, o wi, "Hal minkum rajulun lam yuqarif layla?" Naam. Yuqarif ɗo moodiɓɓe luuri haa maagol. Min ɓe hadis. Ɗum garibul hadis. Naam. Yuqarif ɗo, wato woɓɓe kam mbi mo faggitay junuuba jemmaare maajum. Naam. Banni. Imamul Bukhari fu woli ɗum banni. Naam. Dow ta'liq har ko tammi warugo. Naam. Woɓɓe o wi lam yujami tilka layla, mo waɗay koreeji mum jemmaare man. Naam. Woɓɓe o wi kalimawol man ɗo ɗum waɗi taharifu, lam yuqawil on no. Naam. Yuqawil ɗo mo jokkira e waɗay munaza'a be yimɓe er jemmaare man. Naam. Lakin Hafiz Ibn Hajar wi, wato wofnugo Hafiz, wato filluwo hadise banni ko luuti dalila, wiya yuqarif ɗo, yuqawil kam la yuqbal, jaɓataake. Naam. Ngam wala dalila. Naam. Yuqarif man ni woni sahih. Maana man mo ɓadaaki junuuba, ko bo mo ɓadaaki kore muɗum. Naam. To holli en kadi wato har habriire man, wato dayaago malazat, wato dakammeeji mbelenga duniyaaru ɗo, wato ande kanjum woni sirri maajum. Naam. Mo ɓuri dayaago suftugo goɗɗo ɓurɗo dayaago haa malazatu, wato heeda her wirnugo mayɗo nder qabriire muɗum ɓuri haandugo. Naam. Ɓuri haandugo dow baaba maako be goriiko fu. Naam. Ngam annabiijo ɗon ton, Sayyidina Usman bo ɗon ton. Naam. Kayum te'ino Ummu Kulsum. Naam. Annabiijo wi nder mooɗon ɗo, woodi mo faggitay junuuba jemma na ko ɓaday kore muɗum. Naam. Wato daytuɗo her malazatu duniya. Naam. Sey non non sahaaboojo maako Abu Talha ɗon ton. Naam. Abu Talha wi kayum. Kuugal maako bo ɗum haala qabriije man. Naam. Sey non non annabiijo wi nden kam dirtu an on nasta habriire. Ɓe liine a jaɓa mayɗo mballina. Naam. Fanzil jippa. O naati habriire go. Qala o wi fa nazala fi qabriha. O jippi nder habriire go, kanko jaɓi on man wallini. Naam. Dagoto bo wato hande er irgo mayɗo worɓe heetina er fiijiji, wato hande irgo mayɗo ko ɗum debbo bo. Naam. Ngam laafere rewɓe ɓe wala sembe, wala muñal, haa wato hande wallotirgo irgo debbo. Naam. قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عبد الله بن عبيد الله بن أبي مليكة قال توفيت بنت لعثمان رضي الله عنه بمكة. نعم. وجئنا لنشهدها وحضرها ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهما وإني لجالس بينهما. نعم. أو قال جلست إلى أحدهما ثم جاء الآخر فجلس إلى جنبي. فقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما لعمرو بن عثمان: ألا تنهى عن البكاء؟ فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الميت ليعذب ببكاء أهله عليه. نعم. فقال ابن عباس رضي الله عنهما: قد كان عمر رضي الله عنه يقول بعد ذلك. ثم حدث قال: صدرت مع عمر رضي الله عنه من مكة حتى إذا كنا بالبيداء إذا هو بركب تحت ظل سمرة. نعم. فقال: اذهب فانظر من هؤلاء الركب. قال: فنظرت فإذا صهيب فأخبرته فقال: ادعه لي. فرجعت إلى صهيب فقلت: ارتحل فالحق بأمير المؤمنين. نعم. فلما أصيب عمر دخل صهيب يبكي يقول: وا أخاه وصاحباه. فقال عمر رضي الله عنه: يا صهيب، أتبكي علي وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الميت يعذب ببعض بكاء أهله عليه؟ نعم. الحديث بطوله. نعم. Abdanu ɗo ɗum Shaykhu Bukhari rahimahullah, ɗum laqabu on. نعم. Innde maako Abdullahi. نعم. Abdullahi tokkotooɗo ɗo ɗum Ibnul Mubarak rahimahullah. نعم. O tokkiti kadi haa o yaari biyeteeɗo Abdullahi ibnu Ubaydillahi ibnu Abi Mulayka. نعم. Kanko on o wi ɓii Sayyidina Usman radiyallahu anhu tuwuffiyan, maaynaama haa Makka. نعم. Someteeɗo Ummu Aban. Kanko on maayi radiyallahu, wato hannde ɓii Sayyidina Usman biyeteeɗo Ummu Aban maayi her Makka. نعم. Nden minon tawaaɓe min jaaliri janaa'ija maako, linashhada, min ngari ngam haa min jaalira janaa'ija maako, linashhadaha. نعم. Wa hadaraha Ibnu Umar, wato yaalirɓe her janaa'ija man o limti sahaabu en ɗo Abdullahi ibnu Umar, Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma. نعم. Kanko man, wato Abdullahi ibnu Ubaydillah ibnu Abi Mulayka, kanko man o wi miɗo jooɗi hakkunde sahaabu en ɓe. نعم. Ko bo o wi miɗo jooɗi kombi gooto maɓɓe, oya bo wari. O ɗo jooɗodi be Abdullahi ibnu Umar. Nden Ibnu Abbas bo ɓe ɗo ɗowa ɗum wumi, ragare wato e ngurdam mum o wumi kanko. نعم. Haa Ɗaa'ifa o maayi, ton habrire maako woni, Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. نعم. Miɗo jooɗi kombi Abdullahi ibnu Umar, sey ɓe ɗo ɗowa oya man bo, wato Abdullahi ibnu Abbas, ɓe ngaddi haa kombi Abdullahi ibnu Umar go, o tawi miɗo jooɗi, mi ƴummaaki, o ƴumminaay yam, o jooɗi, mi hendi hakkunde maɓɓe. نعم. Fa jalasa ila jambi, o jooɗi bannge am. Sey yaake man go Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma wi'ata Amru ibnu Usman, useni a haɗata boyol ngol na, yimɓe ɗo mboya. Amru ibnu Usman ɗon ɗon, o wi ɗum, useni a haɗoyta yimɓe woyanɓe ɗo na? Ibnu Umar wi mo banni. نعم. Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, maayɗo yangitirteeɗo be sababu bojji yimɓe muɗum ngam mum. نعم. Ni Ibnu Umar wi. نعم. Nde Ibnu Umar wi banni go, sey Ibnu Abbas go bo sey wi kayen bo radiyallahu anhuma, o wi he, baaba ma wino ɗum. نعم. Umar radiyallahu anhu, haqiqa Allah yardo mo, haqiqa o wino, o ɗon no wi'a irin ba'da zalika e ko bolwa ɗum, ɗum ko mbiɗa ɗo. نعم. Haala yangitirgo maayɗo be bojji yimɓe muɗum ɗo. نعم. Seno noon Ibnu Abbas go yewti kadi, waddi hadise o. Summa haddasa, woti yewti, wato sey o wi sadartu, o yecci ɓe, o wi, ehe, min ummino Makka. Min eengino hawtaade Umar radiyallahu anhu daga Makka, min ɗo koota Madina. نعم. Hitaande man on Umar bumbara. نعم. Umar ɗo julda be yimɓe nder julurde Madina on, goɗɗo yuwi ɗum nder yimɓe subaha. نعم. To min ummi Makka, min ɗo koota Madina on, sadartu, min eengi daga Makka hawtaade Umar radiyallahu anhu, ɗum bolle Abdullahi ibnu Abbas. نعم. Haa min ngari har nokkuure wi'eteende Bayda. Sey non noon min yi'i wa'iiɓe, wato goɗɗo ɗo wa'i bi rakbin tahta zilli samura. Ba'iiɗo wato ɗon, wato hannde settewal ɗon les, ɓe ɗo ɗowta les ɗowdi leggal wi'eteengal samura. نعم. Sey Umar ibnul Khattab wi'ata min, min go, yahu laaroy mo ɓe woni haa to yimɓe siwtata les leɗɗe to, les leggal to, a laarani ɗum ɓe en. نعم. Izhab fanzur man haula'i rakbu. نعم. O neli yam min Ibnu Abbas, o wi laaroy ɓe settewal ɗo ɗum ɓe en. Fa nazartu, mi yehi mi laaroy, fa iza Suhayb, mi tawi Suhaybu ɗon ton. Suhaybu Ruumi, sahaaboojo Annabiijo. نعم. Fa akhbartu, mi yecci mo, mi wi ɗum Suhaybu ɗon ton. نعم. O wi, "Ƴoonanam mo, ud'uhu li, ƴoonanam Suhaybu." Fa raja'tu ila Suhaybin, mi lorti haa Suhaybu go, mi wi mo, "Irtahil, waƴƴa, falhaq bi amiril mu'minin." Hirndu an kam, wato hannde waɗɗo ngelooba ma, a taasna laamiiɗo julɓe ɗo ƴoona mo, Umar ibn Khattabi, njokka mo. نعم. To, banni. Falamma usiba Umar, wato nde ɓe kooti Madina hitaande man on, Umaru wato hannde yuwa nder julurde. نعم. O wi nde Umar wato hannde wapaama, dakhala Suhaybun yabki. Wato Suhaybu nasti nde Umar ɗo juula subaha, nden goɗɗo feere wato tokni laɓi yuwi mo. نعم. Ɗum qissa njurumka masin. نعم. Wato yuwi mo, yuwi yimɓe ɗuɗɓe bo. نعم. Ɗuɗɓe man bo maayi. نعم. Yo kadi, ɗum goɗɗo wonaa ɗum julɗo. نعم. Ɗum kilaajo on, wato goɗɗo e woodi no waddi haa Madina haa o tappana ɓe nden, sababu man, Allahu a'lam, al amru masus. Goɗɗo wii mo ɗum, kanko wii ɗum, kanko waɗi ɗum kadi banni o mbarti bo. Naam. Nde o yii o nanngetee ɗon, yimɓe suddi mo waato limse, wona abayaaje ni, waato haa ɓe nannga mo, o yuwti, o mbarti, o majjini haala. To kanko goo waato hannde, o wii waato sey fa akhbartuhu fa qala ud'uhu li, waato nde o ƴewni mo, o wari ɓe ndillidi kadi, o taƴi haala haa ka dillidol waato Suhaybu be Amirul Muminin. Naam. Nde ɓe kooti Madina, Umar yuwaama, usiba, yuwaama, dakhala Suhaybu, Suhaybu go wari naati haa laara mo, yabki ɗo woya. Naam. Waato, ɗo woya, yaqulu ɗo wi'a, wa akha, wa sahiba, o ɗo wi'a banni. Naam. Wa derɗiraawo am, wa soobiraawo am, banni o ɗo wi'a. Naam. Sey Umar ibn al-Khattab go wii mo, radiyallahu anhu, ya Suhaybu, ƴewni mo be innde maako, a woyatam, a tafki alayya, a woyatam. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, alhaal Nulaaɗo Allah wiino, innal mayyita yu'adhabu bi ba'di buka'i ahlihi alayhi. Nulaaɗo Allah wiino, maayɗo yangitirteeɗo be yoga boyol yimɓe mum ngam muuɗum. Naam. Yaake o woyata on bo, Umar maayaayi, rentini mo ka ta o doogo dow boyol mon haa maaya man fuu o ɗo woya. Naam. To, ɗo on o wi ko Umar wiino ko kadi hadisewol ngol. Naam. Nden o ɗo yecca haa fahin, fa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas go wi radiyallahu anhuma, falamma mata Umar radiyallahu anhu, nde Sayyidina Umar maayi, zakartu dhalika li Aisha radiyallahu anha. Naam. Mi yecci ɗum Aisha, mi wolwani Aisha, ndaa ko Umar ibn al-Khattab wiino, hadisewol ngol o filli o wi banni. Naam. Aisha bo ɗon nder ra'ayi muɗum en ngino ko saali, waato o ɗo yi'a goɗɗo yangitirtaake be boyol tana. Naam. Moye fuu mbarda junuuba mo eftata. Naam. Fa qalat Aisha go sey wi'ata, rahimallahu Umaru, wallahi ma haddasa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha la yu'adhibu al-mu'mina bi buka'i ahlihi alayhi. Naam. Walakinna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, inna Allaha la yazidu al-kafira adhaban bi buka'i ahlihi alayhi. Naam. Wa qala hasbukum al-Qur'anu wa la taziru waziratun wizra ukhra. Ni Aisha wi. Naam. Nde mi yecci Aisha go sey o wi, ehe, kanko Aisha go o wi ka Allah seniiɗo hinnu Umar. Ni o wi Allah hinnu mo. Naam. Mi hunori innde Allah, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yewtay hadisewol ngol o wi ɗo. Naam. Haa riwaya feere o wi, ehe, waato ɓe yecci on ɗo na fewooɓe, na fewneteeɓe, amma walakinna sam'a yukhti'u, nanɗe ɗo woofa saa'i feere. Naam. Na mi fewni Umar. Waato hannde ɓe yecci mo man ɗo na fewooɓe, na fewneteeɓe. Innakum la tuhaddisunani an gayri kadibina wala mukadabina, walakinna sam'a yukhti'u. Naam. Ni o waɗi muqaddima. Naam. O wi, waato na ɓe fewooɓe, na ɓe fewneteeɓe, amma waato nanɗe ɗo woofa saa'i feere, Annabiijo wi'aay ko o wi ɗo. Naam. Ni Aisha wi. Naam. Annabiijo wi'aay muuminiijo yangitirte be boyol yimɓe mum ngam muuɗum. Naam. Se kay Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi, Jawmiraawo ɓesdanan keefeero yangada be sababu boyol yimɓe mum ngam muuɗum. Naam. Ni kanko ka o faamiri ko Annabiijo wi. Naam. Keefeero on Allah ɓeddata waato hannde junuuba yangada muuɗum be sababu boyol yimɓe mum ngam muuɗum. Naam. Sey Aisha go o lori hujjori Alqur'aani. O wi, he'i on ma, accu hadisi, he'i on ma Alqur'aani wi'aayno, wala taziru waziratun wizra ukhra na? Naam. Waato nafsu fu eftata, waato junuuba nguya. Naam. Waziratun nafsu junubu, la taziru eftata wizra, waato junuuba ukhra ngongu. Naam. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas go ɗo wi'a ni, naam, radiyallahu anhuma inda dhalik, wakkati nden yaake Aisha yewta go. Naam. Naam. Wakkati Aisha timmini ngewta muuɗum go on, naam, Ibnu Abbas wi nde yaake man, wallahu huwa adhaka wa abka. Naam. O wi Jawmiraawo on woni jalnoowo, Jawmiraawo woni boynoowo. Naam. Waato ngonɗam ɗum ɓii Aadama maraay ɗum be hoore muuɗum, Allah waɗata ɗum. Naam. Ɗi o yiɗi wi'ugo, Allah on jalnoowo, Allah on boynoowo. Naam. Qala Ibnu Abi Mulaika, waato ko on haaje maako e bi'ol ngol ɗo, anna Allaha ta'ala, Jawmiraawo kam, waato kayum waɗata huunde fuu. La yamlikuha ibnu Adam. Naam. Nden nden waato Ibnu Abi Mulaika, pilloowo go Abdullah ibnu Ubaidillah ibnu Abi Mulaika go wi, wallahi ma qala Ibnu Umar radiyallahu anhuma shay'an. Naam. Nde o yewti hadisol ɗo, o timmini Ibnu Umar on wiino o yaya haɗa yimɓe haala bojji, goɗɗo yangitirte be boyol mum goo, o wolway ko ɗume. Naam. O wi, wallahi, hunraago innde Allah, Ibnu Umar jooni, jooɗinooɗo haa ɗon goo, o wolway shay'an ko ɗume. Naam. Ɗum he'ani julɓe Allah darsu. Goɗɗo o laara zana wi'a wa abotiranno be maako. Be hujja muɗum, be hadisol mum, o wolway ko ɗumejo. Ngam waygo wato gaabi malla bo heynotoraago be ko on man wi. On man nde woli banni hadisol on o yeccino annabijo wi, on man nde o yecci haala man timmini o wolway ko ɗumejo. Ɗum ɗo ɗum he'ani goɗɗo waaju sukutu man boɗɗum. Wato ɗum eftinanke, wato hande kanko o nufi wato hande o yiɗa ngaaba deydey wakkati majum. Malla bo o heynitori ko on man wi. Kadi bo ɗum wato gikku Ibnu Umar no waɗi ɗo. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أنها سمعت عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول: إنما مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على يهودية يبكي عليها أهلها، فقال: إنهم ليبكون عليها وإنها لتعذب في قبرها. Abdullah ibn Yusuf, kanko fillani Imamul Bukhari hadisewol ha Imam Malik. O tokkiti ha o yaari sahabojo hadisewol, kanko wiyete Aisha Ummul Mu'minina radiyallahu anha, kore annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Aisha wi, wato Nulaaɗo Allah yaltino Yahudinkejo debbo. Wato hande, yabki alayha ahluha, yimɓe maako, wato hande, wato ɗo mboya mo. Yimɓe maako ɗo mboya mo. Yimɓe ɗo mboya Yahudinkejo go. Sey annabijo wi, "He, ɓe mboyma mo, amma o yangiteteɗo e qabri maako." Ɓe ɗo mboya mo, amma oɗo yangite e qabri maako. Ni annabijo wi. Ɗon Aisha her faamu mum woɓɓe mbi, bi'ol ngol Aisha wiiri ɗum ɗo herori heferɓe. Annabijo ka wi ɓe ɗo mboya mo, amma oɗo yangite e qabri maako. En gino tawili haala boyol yimɓe ɓaawo mayde maako. To ni hande o andi ɗabi'a maɓɓe e ngullan ɓe mboya ɓe limta kam, to o haɗay ɓe ɗo soyde haɗgo goo, on woni wato ko yangitata mo. Kamɓe o bojji maɓɓe ɗum junuba dow maɓɓe, to ɓe tuubayi ɗum yangata her maɓɓe. Kanko bo to o andi ɗabi'a maɓɓe non non non. Wato hande nden o andi o sali, o dunni ɗum ha o maayi, ɓe mboyi mo, ɓe limti bana ɓe mbowino. Kaɗɗo kam kanjum woni wato hande sababu yangada maako. Nda konngol ɗarfa, en salino, "Iza mittu fan'ini bima ana ahluhu, wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi." Nani jahiliya o wino, "To mi maayi mboyeɗam, be ko mi dunka woyego. Seeke limseji moɗon." Wato yabnata ma'badi o wiyata ɗum. "Iza mittu fan'ini bima ana ahluhu, wa shuqqi alayya aljayba yabnata ma'badi." To kadi, wato, to goɗɗo andi ɗabi'a maɓɓe non ɗo, o haɗa ɓe diga o siwa maaygo, o hollay ɗum woɗayi. حدثنا إسماعيل بن خليل قال حدثنا علي بن مسهر قال حدثنا أبو إسحاق وهو الشيباني عن أبي بردة عن أبيه قال: لما أصيب عمر رضي الله عنه جعل صهيب يقول: "وأخاه." فقال عمر: "أما علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الميت ليعذب ببكاء الحي؟" Ismail ibn Khalil, Shaykhu Bukhari rahimahullah. O tokkiti dow mashayikh ha o yaari sahabojo hadisewol, Abi Burda, ha baba muɗum. Wato Abi Burda ha Abdullahi ibn Qaisin, Abu Musa al-Ash'ari won baba maako. O wi wakkati Umar ibn al-Khattab wato yuwa, wapa wato hande, mbara, Suhaibu wato fuɗɗi ɗo wiya wa akha, oɗo woya banni. Ya derɗam, annabijo derɗirno ɓe kadi. Wa derɗirawo am, sey Umaru wiyata mo, wato nde Umaru wiyata mo, wato yiigo o maayan, ngam nyawndo o wari yecci Umaru wasa. Yaake man ɗo nyawndigu to wayno ba hande. Ɗum teteki maako on man tawi ɗi jokkatako. Wato nde nyawndowo man wari o yari ndiyam wurtiri e reedu. Sofnere wurtiri e reedu, tawi gikke nyawndugo mo sey yecci mo o waso. To kanjum ɗum yurmi oɗo Suhaybu go. Wari ɗo woya wiya derɗam, derɗam, sey non Umar wi mo, a andano annabijo sallallahu alayhi wa sallam wino, mayɗo yangitirteɗo be sabu boyol geeto na, wino mo banni. Tawili man on woni wato ande, to ni ande goɗɗo andi boyeteɗo, ɓe limtan wato ande ɓe mboya bo bojji jahiliya, nden haɗay diga geeto, sababu man woni yanga ɗum. Alhamdulillah.